calminama on beltanama on juurama on ñagama duwaw kadi on neldama duwaw no hanirta ni sikki ala ko émission mon yonti présenté par DJ Mangantou les weekend tonto foot vision dum non hande enen jogor jodda do e rapport mo hay goto wattake présenté mi halanta on nak parce que surprise mawdo onon jiyanta koy mon dum non dakha ba jekenna holma kaldami non ko sehil kaldami non afami si awoni se kilam koy mara paw mi hajam mais sehil oso boyi watta hulde wala watta denje cadele yimbe batti yennudem be bi mama koro watti e citade so men ngimi koro be puddo sikitade yidam buri mi dole mi mi anda no mbadem mama ko kiro wala jida ko war natami galle mabbe tan ko nokoy gol jeng ele bien surveiller hala ya kon non ko sehilam ngondumi don be da explique dum mbere neladum mbere wi yomi mbalondiri hen sabu sa jewi yimbe hande so be jiyi yarobe tan be jewr burnira ko dum mudum en mais wajo o watti hulde halulaji mbbe parce be biiram an MC Modi ka mahro mudum be mi wala me bande bokkila mojju ben gasani kanko woni jide lam hay sotinani.